Awatifu abawiya. O ko newendeji babayankoji, mana newende ko baba jogani ɓiɗɗo. Ino yewta. Qala sha'ir, o yimo wi, "Ayna ad-dajiju al-azbu wash-shaghabu, ayna at-tadarusu shabahu al-la'ib, ayna at-tufulatu fi tawaqqudiha, ayna ad-duma fi al-ardi wal-kutub." Yani ɗum ɗo fof ko wowlugol ko paykoy woni, payko wondi kawni paykun ɗon. Mana si a hattike paykun kun, a hattoto koye piihoy ɗon fof. Ballon hoy, livre hoy, defte lanciti ɗum ko wayti sano. E sonko. No wi ayna dajij. Ko honto mana girdi girdire wownonde wadde ɗo al azbu welde, wa shaghabu e sonkoji. Ayna tadarus, honto jandeji shabahu ta no jillodiri e majji, al la'ibu fije ndaru. Andi pay ko non jangirta, janga seeɗa, fija seeɗa. Oyi, ayna tadarus, honto jandeji shabahu ɗi jille mo la'ibu fije ndaru. Ayna tufula, honto mana paykun yagal kun woni fi tawaqqudiha, fewndo huɓɓugol mum, mana huɓɓugol paykun yagal ta paykun fewn ɗon, no way ko goɗɗum huɓɓe makko, wata deƴƴude. Ayna duma, honto bebediji ɗin fil ardi tallotoɗi ka leydi wal kutubu e defte. Mana ko paykoye tallata bebediji e defte balonje. Ayna tashakusu duna ma gharab. Honto lutondiral wi tawa koko alda e fana nde fus, tawi pay ko yiɗo en nangodir ɗo fi kakul leggal ko ɓe hocci. Kala wiya kañum jeeyi. Ta ko nafoore ala. Ayna shakus. Ha? Yani, si ama yimɓe mutashakis, ko Qur'ana yetta kon, mutashakishun. Wa daraba Allahu masalan rajulan fihi shuraka'u mutashakisun. Na ko ɓe seppata. Ayna tashakus, on to lurral, ko yanata kune pay koye duna ma gharab, taw koko alda e fannu nde hunde. Ayna tashaki, honto wullitanɗe, ma lahu, taw alanaɗe sababun sabab. Toujours pay ko no ari, ayi ko pay ko mon ko waɗi na ta non. A ɗaɓɓiti, a yiyata ko woni wullitade ko. Ma lahu sabab. Ayna tabaki, honto wullinkinanɗe, wa tadahuku e jalinkinanɗe. Pay ko ene wullinkinora ni, ma jalira ni. Fi waqtin, e waqtu goto, fi waqtin ma'an, yani nder waqtu goto. Yani jala seeɗa, wulla seeɗa, wulla seeɗa, jala seeɗa. Jillindira fo. Wal huznu e suno, wa tarabu e jiño. Ay ko nonde ɗum ɗo fof, wonde suno, tawa no jooɗi dummini, wonde kadi yani jiñi, no welti. Ayna tasabuq, honto adondiral fi mujawarati, yani fi argol ɓattolan takkondira en. Ara pay koye kadi koye waɗa tasabuq, wala ina kañum wonta takko ben mum, ma takko nene mum, duña kuma. Ayna tasabuq, honto folotiral ɓen fi mujawarati, yani fi ɓattagol lan. Wa shaghafan, ko ɗum woni e giggol, e faalegol, lokegol, ida akalu, si ɓe ñaami, wa in sharibu, e si ɓe yari. Na taw ko ɓe faalete, ko si ɓe ñaama, ɓe yara. Ɓay ko ɗum mari haaji. Yatazahamuna, ɓe ɓiƴondira, ala mujalasati, e jooɗodugol e an, wal qurbi minni, e ɓattagol lan, haysu man qalabu, nokku o ka ɓe iwri, kala ka ɓe ruttori. Yatawajjahuna, hara hiɓe fewtita, bi shawqi, bi sawqi, sabu soggoodi, fitratihim, muulodi maɓɓe ndin. Nana ko muulodi maɓɓe ndi ɓe ɗon ndi woni ɓe soggude. Woni yatawajjahuna, ɓe suto, ma ɓe fewtita. Bi sawqi, sabu soggoodi, fitrati, muulodi maɓɓe ndin, nahwi, telen an, mana bange an. Idha rahibu, si ɓe huli, wa in rahibu, e si ɓe rerɗi fof, mana koye am ɓe arata ɓe notto. Fa nashiduhum, gimɗi maɓɓe fof, baba, baba, yani ko inugol baba. Idha farihu, si ɓe weltike. Wa wa'iduhum, kambaji maɓɓe kadi ko baba. Si ɓe kambay kadi ko baba. Idha ghadibu, si ɓe tikki. Wa hutafum, ewnaji maɓɓe baba, ko baba. Idha bta'adu, si ɓe woɗɗitike. Wa najiyuhum, gundooji maɓɓe kadi baaba, ko baaba iza qtarabu, si ɓe ɓattike lan.